sababu mum non pagortoɗen manoje jettoɗe fewde nene baba juroɗen halifaɓe diine halifaɓe banggue dawrugol ne tawno kala ne jiiɗa hoore no ɓuuɓɗon hoore won menangue tigui woni nen fartangue jottade ɗo henna kadi e samedi o sanga ɗiɗo waktuji kadi ha joni addande yimɓeɓe fartangue nde tawno émission wiyete ko fartangue fartangue noon woni dahemme fartangue woni belamma fartangue woni tigui rigui jumri ine hadirten yanna ɗum noon ko ɗo e nder radio télévision fulɓe international en beltinima bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe accoɓe hajuji e hammuji so tawi émission ngaji ɗi kumisima ɓe daara gotel par gotel gotel par gotel ɓe daña hen tigui rigui fartangue ne hadirta ni henna guilay debbo gorko boɗejo ɓalejo ɓutto cewɗo jool dabɓo mawɗo suka salminama ɗo salminte welto weytoɗo ɗum noon bandiraɓe musidɓe caggal keɗen paye e gaari mawdi ndi caggal kadi keɗen mbaɗa présenté o mo gandanɗa hoorema hande mo rendo fulɓe wattake présenté ne hadirta ni henna nde tawno golle mum gollima haala kono wona haala ka golli golle ne hadirta ni henna ɗum noon eɗen gandi machallah fa tabarakallah haadi ko jirwingol mbatten alay saago wonko jirwi e nder ɗiɗo dumunnaji ɓennuɗi holko jirwi noon album on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni pakko leñol noon machallah fa tabarakallah ene wayno yaltini album o mo gandanɗa hoorema ko album solo album o ko album baɗɗo fayida en jii clip puɗɗiɗo yaltede hen o ɗum noon bandiraɓe musidɓe so tawi oɗon jiiɗi hebde noon album oɗon mbawi yaade plateforme uji ɗi e nder on tuma mbaɗon téléchargé keɗoɗon ne hadirteni hen ne tawno aussi jaggande nalanke surtout kadi ko innitortoɗo leñol ɗum ko jaggande hoore mum ne hadirtini yanna ɗum noon machallah clip o ene wayno wonko findini wonko tindini wonko hirjini wonko jertini ne hadirtini noon so tawi gummima ɗon eɗen gandi o mo gandanɗa hoorema ko cukalel cakalel caganaguel ceganeji kanŋe kalis ne gacciro yantaɓe o mo gandanɗa hoorema hande rendo fulɓe ne farnoro ɗum machallah waɗi imposé rendo fulɓe go musique mo gandanɗa hoorema ko banggue goɗɗo paggotone ɗum gartiren ɗum tigui rigui e nder men kono noon o addi afro zouk o noon so tawi en kaali ɗum hakkillaji foof paye e Salif Sarr gorko mo kundel rew e kundel worgo kono noon actuellement o monɗo hen e nder Diali Diop Mango e Dirali kono noon Mauritanie yo cabbomo ne hadirni yana sans plus tarder noon avant ko ɓuuri tednaɓe ene cabbomo alay saago eɗen gandi neɓata ɓooyata album mo gandanɗa hoorema ko biye ɗiɗi o wiyete ne hadirtini hen ɗum noon mbimomi beele gandiɗa tan ko wiide ɗiɗi kaɗa ɗon o yala mboɗo anni wiide tati mi wiya nayyi mi wiya joyyi mi wiya jeegom mi yettoyo sappo walla mi yettoyo ko ɓuuri ɗum ɗon ne hadirtini hen nde tawno eɗen gandi ko woni e nder fawru ndu ko feccere feccitande majjum so ato yaltude hanki mboɗo namdomo holno foti somoji mbaɗɗa yo anda ɗum firti wonde boyo ene jogui engagement ene jogui tigui rigui kono wiye détermination nde tawno neɗɗo ene foti jogade kuccam jogo eɓɓo jogo fandare ne hadirta ni henna ɗum noon le 10 so Allahu lamɗo jaaɓi le 10 juillet oui le 10 juillet so Allahu lamɗo jaaɓi album makko kankone yaltata koye plateforme uji ɗi foof ɗum noon bandiraɓe musidɓe ne tawno gonɗen koye monde digital gonɗen koye monde audiovisuel neɗɗo koko yiyata ko e koko nanata ko ɗum tigui rigui ha joni woni ko teɗanto ne hadirtani hen lay rendo ngo foof eɗen gandi hande rendo ngo no humpiti ɗum ne hadirtani hen ɗum noon sikki ala cabboɗen Salif kono noon so tawi en kaali haala Salif alay saago kalenomo ganduɗa hoorema kañum woni Roi Hems mo haali ɗum haala force tranquille mo haali ɗum kala haala Abda MC ɗum noon ko sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema dariɓe pele ɓamtare kadi aussi ko yiɗɓe culture mumen ne hadirtani hen machallah album mabɓe ede jogori e yaltude le 14 août so Allahu lamɗo jaaɓi toon to arena gonɗo toon to sepha noon mo haali ɗum haala basara ne hadirtini hen ɗum noon inchallah kamɓe kala yooɓe cabbo oɗon album ne hannirta ni hen ɗum noon bandiraɓe musidɓe eɗen gandi en jaggui hamma yeroyel jalal mogal jabbirgal mogal wakketake dasirake wakke taƴa baleɓe dase taƴa codduɗi ne hadirti hen l'homme qui a marqué son empreinte min heewi widemo la voix d'or Fulani on noon so tawi haalama wonimo dande mum lorata ene woni tigui rigui e dow scène so tawi haalama wonimo tampataɗo banggue jimri nde tawno waɗi rampé jaaduɗo e famille Doudou Ndiaye Coumbaros machallah yeehi Italie 2 fois il a fait un peu partout dans le monde entier ɗum noon hande oɗon neɗɗo o tan présenté elle so tawi mi juumani e nder visa ma no joguina ɗon waɗima on plus de 7 tampons ça veut dire que Abdou Camara Dialalo il a fait un peu partout dans le monde entier Abdou Camara Dialalo calmina rendo ko ardi eɗen naata e nder buddi yewtere men. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe fulaɓe lamɗam tugganma toro law boso damga genar ferlo ha ɓundu ha jolof ha diaspora selmon guiɗo mon nalanke mon Abdou Camara na salmina kala to pullo woni Abdou Camara na salminma mi salmini fulɓe
mi salmini renndo ngo fof oɗo Camara Dialalo Camara Demba Haw pullo mo Mbacké Bawol. Camara Dialalo Camara Demba Haw pullo mo Mbacké Bawol walla mbiya pullo mo fulfulde kala ay no wodi pullo mo fulfulde kala Abdou Camara Dialalo à l'époque ko ardi yimɓe ɓe ne mbaɗa découvrir Abdou Camara Dialalo e nder rendo fulɓe Abdou Camara wonno est ce que aɗa wawi artande niɓe seeɗa ko ardi yimɓe ne gadda kilimel lañanam eyyi Abdou Camara ko nalanke mo gandanɗa Allah waɗi ɗum nalanke par ce que noon mbawmi wiide par ce que so tawi a woni jimawo aɗa yima nene ma wima an yimanno ɗum ɗo nde gonɗa cukalel a ɓooy yimde elle wonno mbiɗa kam yumma wi an yimanno holko jimannoɗa oɗo instant nden miɗa yima noon par ce que min jibinami ko Ngor pijmi Guédiawaye mawnumi Keur Massar nden gorne gonmi Ngor wiyatno an yimanno won jimɗi kewɗi faami mi joguino kawam goto a faami won morceau goto wi mi toñanno kawam nden mi dañi 4 ans 5 ans miɗa wiya wando yamon ci kaw wawi buñi demee ci suuf mawɗo momon ci maaro taw kawam toñannomi quoi aɗani mbino maaro joni noon somi toñino o ridde kam mi faye nder gueej quoi a faami ka toñode ƴara ɗum wando yamon ci kaw wawi buñi demee ci suuf mawɗo momon ci maaro l'âge de 6 ans 7 ans ɗum gaɗimi yimde maire o wi kam noon a faami